Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela heɓto bela. En ngarti haa hannde yiɗde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Sa anndaa to paaɗa, anndu to ummiɗa, nde winndi ɗum Idrissa Alpha Sow. Haaloore ɗanngal haa teeŋti nguurndam gorko biyeteeɗo Baylo. Hanki noon en ngariino haa en njiya caɗeele Bayal, haa en njii Bayal sohaama. Ɗum noon ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Subaka gooto Bayal ina woni nder cukkel mum kaso tan haa deenoowo sokaaɓe o ari noddi mo. Bayal Samba Ba, ar nooto won fadɓe mo ɗo haalirde ɗo. Haalirde ko nokku ɗo sohaaɓe kaaldata e koreeji mumen. Ko ɗum henorde buumiraande weer, ɗo hakkunde weer ɗo ina waɗi cereeli paɗɗi. So neɗɗo ari yiɗde yiide cohaaɗo mum, walla ina jogii ko yiɗi haaldude e mum, reenooɓe ɓe noddat cohaaɗo o, ndeggina ɗum haa tolno henorde nde, njoƴƴina ɗum e toŋŋinorde, ɓe njaha ɓe noddoya koreeji cohaaɗo. Ɓe tolnina ɗum oye bannge e henorde nde, ɓe ndaro e ɓe ndeena. Cohaaɗo o heeda nder, koreeji mum keetta boowal, ɓe kuccondira, e ɓe tolnondira konngi e hakkunde cereeli e weerɗi. Deenoowo sokaaɓe o darii ina reena tuuma o, so hojomaaji dottaaɗi ɗi ngasi, o dartina yewtere nde, o artiro rido njamndi e henorde nde. Ko Bayal adii arde, o jooɗii oye bannge e henorde nde, omo fada, hawo soyni geelel ina ara, ina wondi e sagata gorko. Bayal heftinaani on, kono jaɓɓal ngal won mo nanndata mo. Nden ɓe paandiima tan, Bayal teyaani wulle dulo. Tintaani, o giddiri noon, o dari. O yejjiri ni so dariima ko e ɓalal o huccirta, o yiyata ko woni oye bannge ko. O heñi, o jotti, o tolni henorde nde, hawri geelel e dulo njooɗiima. Bayal muga, ronki hay haalde. O ƴefti newe juuɗe makko ɗiɗi ɗe fof, o nabbi e weero. Dulo ne waɗi noon newe juuɗe mum oye bannge e weero. Ellee ko ɓe jaɓɓondirɓe, ɓe maɓɓondiri. Bayal anndaa jalat walla woyat, sabu ko welemma e mettere fof kawriti ɗo gootel. Ko welemma e mettere kawriti ɗo gootel. Welamma o ko yi sehil makko tiiɗɗo mo, mettere nde kono way wayrude dulo ni e no ɓe mbay yewnondirde ni, ari haa ɗo, eɓe kuccondiri, eɓe ƴeewondira, kono ɓe mbaawaa yettondirde, hay juuɗe maɓɓe mbaawaa memondirde, hay konnguɗi maɓɓe ko ma cora e cereeli weero nde ɓe mbaawa nanondirde. Dulo wi Bayal, ko wuro ummiimi, koreeji men fof ina celli, ina calmin ma. Geelel haalanii kam haala ka fof, ɗo ndewɗaa haa ɗo ngonɗaa hannde ɗo. O wii mi noon ñaawoore ma ko yontere faande. Min ne ko mi garnooɗo ɗo njillu daɓɓo, ko mi poɗɗo hootde janngo, kono mi dartinii koorol am haa ñaawoore ma nde ɓenna. Hawri deenoowo sokaaɓe o jiimi e maɓɓe, tuma maɓɓe gasi. Rido njamndi o woni e ɓoodde ina yorto, ngo woni e sañde heddaawo hakkunde Bayal e koreeji mum. Dulo joofi Bayal, wi hoto faay, ma mi yaltine ɗo so Geno haaji. O giddi o dari, kanko e geelel, ɓe ndeggotiri, ɓe njalti. Dulo naati e taksi, fayi ñaawirde mawnde. O yetti, o naamndi jogiiɗo dossier Baylo, o holla. O wi on ko min woni kujjikinantooɗo Bayal Samba Ba, mbiɗa yiɗi heɓde dossier makko ngam heblanaade ñaawoore makko. On udditi armoire mawɗo, o wiiñi, hawo yaltini toon dukkeere kayitaaji. O leemi ɗi e machine kuppiyoowo, o ñoƴƴi bouton, kayitaaji ndiwondiri haa waɗi joowre. O renndini haa renndi, o ñippi ɗi e dow taabal, ceɓe ɗe fof poti, o weeɗi ɗi Dulo. Dulo jaɓi dukkere mum ɗereeji, moosandi mo, abbini heen a jaaraama. O jaabi ɗum tiinnaare. Dulo yalti faati jippundi mum. O yetti, o yaltini karne makko, o duufti kuɗol, o fawi haɓɓere makko kayitaaji, omo waɗa kayit e kayit. Ɗerewol o ƴefti fof, o jiima heen, o jannga ɗum haa joofa, o waɗa heen mantooje makko diidi diidi. Sahaa e sahaa fof, o fooɗa karne makko kadi, wooda ko tonngi heen, o jokka. Ko noon o woniri jamma e ñalawma. O tampatat, o lelo, o foofto, walla o sokla ñaamde, o tello, o ñaama, o arta. Hawri kadi ɗoon ina deeƴi, ina weli e gollaade. Dulo jippi koye hôtel mawɗo ɗo hakkunde wuro ngo. Hôtel mo koode joyi. Dulo arno ko hujjikinaade neɗɗo mawɗo ganndaaɗo no feewi, kanko e heedooɓe woɓɓe. Ko kanko gooto wonno heen arani. Ko on jippini mo e hôtel o. Dulo janngi dossier Bayel haa gasi, o hebli hujjaaji makko ɗi o jogori hujjikinaade mo. O saari haa o hooli, o leemi fof haa feewi. Ñande ina weeta Bayal ina jogori ñaaweede nde, Dulo noddi Geelel, wi ɗum yo renndin banndiraaɓe, yo ɓe ngar e keewal, ete yo ɓe ngar law, mbele eɓe keɓa jonɗe gonɗe yeeso ɗe. Geelel e mawɗo Demmburu coori wuro ngo ina eero. Kala ɗo galle mawɗo wonno, ɓe njehi toon, ɓe mbaɗi suudu e suudu. Ñande ñaawoore nde, koreeji naati saalo haa keewi. Ɓe naati saalo haa heewi, yimɓe ndonki hay ɗo ndari. Won heen ndonkoni hay naatde nder saalo, kono ɓe keɓi boowal, ɓe ndari eɓe pada haa nde ñaawoore nde taƴa fof. Ɓe naataani ɓe ɓuri heewde e naatɓe ñaawirdu ɓe. Ko ɗum Dulo yinnoo. O yinnoo ko yo ɓe njee, yo ñaawirde nde anndu ko ɓe dental mawngal, jaggondirngal, ɗum ina rokka ɓe doole, ina addana ɓe huleede. Ndeen Bayal naannaama suudu ñaawirdu ndu, o darii e lobbudu tuumaaɓe, o fawi juuɗe makko ɗiɗi ɗe fof e palal. Ñaawoowo hippiti dossier makko, hucciti e makko, wiyi, "Bayal Samba Ba, aɗa tuuma bonanndeeji ɗiɗi. Bonannde adannde nde, a naati leydi njanandi tawi a alaa visa. Bonannde ɗimmiire nde, a tawaama aɗa golloo e restaurant tawi a alaa golle joɓeteeɗe, ete a alaa kayit yamiroore aɗa jogii hakke gollaade." Ñaawoowo o wakliti e keedo laamu o, "Keedo Lambert, a rokkaama konngol." Keedo Lambert ummii, darii, salmini. O hucciti e ñaawoowo, o fuɗɗi. "Ñaawoowo tedduɗo, Bayal Samba Ba ko waɗi ko, ko bonannde mawnde. Baɗɗo hono mayre fof ina foti dummbeede haa muusa. Bayal Samba Ba naati leydi ndi tawi o alaa visa, o alaa jokkorde. Hay gooto tinaani, ete hay gooto anndaa to ummi e ko o addori. Ɗum ko waɗde ɓiɓɓe leydi ndi fof e semo mawɗo, sabu kala bonannde nde o waɗi ɗo, hay so o warno ɗo hoore, hay gooto anndataa. Holno njiilortoɗaa ma anndaa to woni, a tinaani naati leydi ndi? Hay so a tiniino, a anndaa to jippi walla ɗo hoɗi. Ɗum ina foti waɗteede hakkille no moƴƴi. So tawii ko faati e gollaade mo e niɓɓere, ñaawoowo tedduɗo. Hannde hay gooto majjaani no leydi ndi wayi e jiiɓaade ni. Ɓiɓɓe leydi tolniiɓe e gollaade nani njooɗii, ngalaa golle. Saabii ɗum ko o Bayal Samba Ba dariiɗo yeeso ma. Bayal Samba Ba nani gollo, ete o alaa yamiroore gollaade. Yantude heen kadi, o gollotoo ko e niɓɓere, ko heɓi fof ko e makko haattata, o yoɓataa kubbal laamu. Ete omo laaɓa laabi ɗaaɗi ɗi o rewata so omo golloyoo ɗi, ko ngaluuji kubbe peewnira. Tuugnaade e ɗii dalillaaji, ñaawoowo tedduɗo, mbiɗa ñaagii nde Bayal Samba Ba soketee duuɓi 5 ngam yoɓde bonanndeeji ɗi o waɗi ɗi. On njaaraama. Ñaawoowo hucciti e Dulo, o wiyi, "Keedo Soh, a rokkaama konngol." Dulo ummii, darii, salmini ñaawoowo e wallidiiɓe mum. O salmini keedo laamu ngu, o taaɓi taaɓe tati, o fayi e tawtoraaɓe ɓe, o salmini ɓe. Dulo weyni juuɗe mum ɗiɗi ɗe fof, o hucciti e dental ngal. O wi, "Bannda men, oɗo dariiɗo e jeese mon ina nanndi e bat boniijo." O joofi bayal. O fadaani haa ɓe njaabo, o wakliti, o hucciti e ñaawoowo. O wi, "Ñaawoowo tedduɗo, mbo kujje kinantoomi o, dariiɗo yeeso ma o hono Bayal Samba Ba, waraani hoore, rufaani ƴiiƴam, teettaani kaahe janane, fiyaani jaamburu, ko tuumaaɗo bonanndeeji ɗi o waɗaani. So tawii ko fahri e naatde mo leydi njanandi tawi o alaa visa, hono no Keedo Lambert haaldiri ni, paamon Bayal Samba Ba ko caɗeele fayre ummini ɗum mo leydi mum. Ko danndoyde fittaandu makko wonnoo ngoƴa makko, oon noon enen fof eɗen nganndi waawaa sorsortude ina yiiloo visa. Wondi ni ko anndaano to fayi. O yahanno tan haa ɗo dañi hoolaare e kisal fof. Ko ɗo noon hoddiro Allah addi mo, ete wonaa suɓngo makko. Tawde noon ndii ɗo leydi jeyaa ko e leyɗeele ciifondiraaɗe nanondiral aduniyankeewal ko faati e reende hakke aadee, bannungal ñande 10 lewru bawte to Paris, e leydi Farayse, e hitaande 1948. Tuugnaade e kuulal 3 e ngal nanondiral biingal, kala aadee ina jogii hakke nguurndam, ndimaagu e kisal mum, ina waɗɗii e laamu ngu reende kisal Bayal Samba Ba. So tawii ko faati e golle ɗe o golli e restaurant ɗe, Keedo Lambert wi ko alaa yamiroore gollaade. Dulo naanni junngo e sasa mum, yaltini toon heltinde mburu. O weyni ndi, o hucciti e jamaanu o, o wi, "Ɗum ko woni?" O jaabi, "Heltinde mburu, enen fof eɗen nganndi ko kopporeeje keɓata ɗum. Ñaawoowo tedduɗo, Bayal Samba Ba gollorii ko mbele ina daña ko ñaami. So neɗɗo jooɗiima haa heege dooki fittaandu mum, alay sago fewje feere no dañiri ko ñaami, so ɗum alaa, o ñaawetee ko bartiiɗo. Bayal Samba Ba noon yiɗaa wujjude, yiɗaa teetde ko jeyaa, nde tawnoo ɗum wonaa jikku makko. Ko ɗum addani mo gollaade e doole makko, mbele omo heɓa ko ñaami e ko yari." Dulo naanni junngo e jiifa, yaltini toon ɗerewol ina waɗi lime, o weyni ngol, o holli ngol ñaawoowo, o wakliti, o huccitini ngol e tawtoraaɓe ɓe. O wi, "Ko ɗum dey Bayal Samba Ba yoɓete kala lewru. Ko ɗum ɗo o yoɓete kala lewru. Kon kopporon yonataa hay nguura makko e nder lewru, saka goɗɗum miije heen." Dulo taaɓi haa yetti ñaawoowo, o weeɗi ɗum ɗerewol ngol, o taaɓi taaɓi ɗiɗi caggal, o hucciti e oon, o yowi junngo, o wi, "Ñaawoowo tedduɗo, Bayal Samba Ba dariiɗo yeeso ma ina laaɓi cer e tuumaamuuji pawaaɗi e mum ɗi. E tuugnaade ɗum, mbiɗa ñaagi ma nde ɗaccittaa mo ko aldaa e sarɗi, sabu enen fof eɗen nganndi ɗo woni hannde ɗo, o fotaani ɗoon wonde. A jaaraama, ñaawoowo tedduɗo." Dulo ruŋti, Dulo ruŋti, faati jonnde mum. Ñaawoowo e wallidiiɓe mum njonjoyi e suudu mumen taƴirdu ñaawooje. Ko e nduun suudu ɓe njeewtita, moni kala adda miijo mum e ñaawoore nde. Ko e oon sahaa ñaawoowo taƴata ñaawoore nde e tuugnaade e miijooji dokkiraaɗi ɗi. Ndeen ɓe ngarti, ñaawoowo ƴefti konngol, o wi, tuugnaade e pille e dalillaaji Keedo Soh tottiri ɗi, ñaawirde nde fawti tuumamuuji pawnooɗi e Bayal Samba Ba, o dariiɗo e jeese men. Tuggi hannde, Bayal Samba Ba ko dimo e hoore mum. O honngi e fulloyel makko e taabal, firti ko ñaawoore nde gasi. Dulo maɓɓondiri e Bayal, woodi ko ñuumani ɗum. O fayi e ñaawoowo e wallidiiɓe mum, o rokki ɓe juuɗe. Ko nii Bayal Samba Ba yaltiri kaso caggal nde woni toon lebbi 3, o yiyaani naange. Janngo e mum, Dulo tawoyi mo galle mawɗo, ɓe ñalli yewtidde. O humpiri Bayal kabaruuji wuro maɓɓe fof. Bayal fillini mo laawol mum, gila wayni wuro jeeri haa ɗo ɓe kaalata ɗo. Kanko ne, o haalani Bayal dewrewo makko. Nde o gayni jaŋde makko hakkundeere, o naati duɗal jaaɓi haaɗtirde, o janngi ko faati e ñaawooje, o gayni, o woni keedo, o watti gollaade e suudu heedooɓe mawndu wonndu to laamorgo leydi maɓɓe. Dulo waɗi feere fof mbele Bayal ina hoodda e mum, kono Bayal ina jogii kulhuli. Ɗannaade wona e ladde ko foti ni, hoore juuɗe ɓole, ɗum ina ñawi ɓernde Bayal. Dulo fodani mo ma feewnu laawol makko haa feewa, kono o gantini. Dulo wonti ɗoon balɗe ɗiɗi caggal ñaawoore nde, kañum hooti wuro jeeri. Bayal woni ɗoon ko ina abbo e jonte ɗiɗi waɗaani hay dara. Subaka gooto, koddiiɗo makko wi yo ar ɓe ndawda. Oon ko jeeyoowo, o yeyata ko e nokkuuji ɗi yillotooɓe keewi arde. Bayal dawdi e makko, o holli ɗum ko ɓe njeeyata e no ɓe njeeyrata. O wi Bayal, goonga ni golle ɗe ina muusi, kadi ko dañata heen ko heewaani, kono ɓuri jonnde nde. Sa waɗaani hay dara, ɓeydotoɗaa ko haaɓde. Ko ni Bayal felliti naatde njeeygu. Kikiiɗe mum, o somi montoraaji, laafaaji, kaalaaji e ngeɗon ngoɗkon haa keewi. O soodi sasiyal mawngal, o loowi heen. Janngo e mum, o fuɗɗi njeeygu. Nokku ɗo ɓe njeeyata ɗo ko nokku garoteeɗo yimɓe no feewi. Ko arani en wonɓe pofte mumen, ngummoto leyɗeele mumen, ngara ɗoon njillu ngam yiyde geɗe ɓooyɗe. Gila e maadiiji ɓooyɗi haa e laabi e maaje. Ko geɗe darjuɗe ɗe ɓe nanatnoo ina kaale walla ɗe ɓe njanngi e defte daarti, walla kadi ko ɓe njiyatnoo e teleeji walla e sinemaaji. Njeeygu Bayal en mbaɗata ngu koko haɗa. Ko ɗum saabi ɓe ñallata ko wappondirde e poliseeji. Heen sahaaji neɗɗo wertat, fawa heen njeeygu mum, yaha ko ina wona meeturuuji 10, daro toon ina reena. So soyniima coodoowo, o heñoo, o ara, o yeeya ɗum, so gasni, o woɗɗitoo. So soyniima poliseeji ina ngara, o heñoo, o soomodoo e wirtotooɓe, o suuɗoyoo. So poliseeji ɗi njettiima, ndenndina mbertu ngu e njeeygu ngu fof, mbeddoo e werlaaji mumen, ɓe nawa, ɓe nduppoya. Yeeyooɓe ɓe e poliseeji ɗi ina nganndondiri no feewi. Oɗo ngarmi ngara ko ɓooyɗo hakkunde maɓɓe. Bayal woni ɗoon dumunna, ñande fof ɓe ñallata ko terondirde e reenooɓe nokku o. Sahaa e sahaa fof kadi njeeygu makko teette, wonta ko ma o ƴefta ko fuɗɗinoo mooftude, ombo sootta kaake goɗɗe. Heen sahaaji ni o naata ñamaande. Huunde nde ko ɓe ina ngasa tan, ɓe ina ngubba. Ñalawma gooto, ɗo ɓe ngonnoo eɓe njeeya tan, haa poliseeji ina ɓoorni comci siwil en, laawuɓe, ɓe carondiri, ɓe corki e laabi saraaji nokku o. Bayal ina reggondiri e sagata gorko goɗɗo, eɓe ndoga. Ndeke ɗo ɓe njaltiri ɗo, poliseeji goɗɗi nani tuunti ɗoon, ina tuuntori werla. Nden Bayal en peeñanii ɓe tan, ɓe ndiiwi werla maɓɓe, ɓe payi e mumen. Bayal ardii werla maɓɓe bannge ɓenni. Sagata dewnooɗo e Bayal o waklitiri noon, rutti to ɓe ummorinoo to, hawri e werla poliseeji goɗɗo ina rewnoo e maɓɓe. On roondii mo, fukkoyi mo e goudron. Sasa makko filti yanoyi e dow werla poliseeji o. O teɓɓiti, o saami, marchandise sari. Ko eeltaango ngallu o dartini Bayal. O yeeƴi ɓernde makko waɗi ray. O wakkiti sasa makko, o joƴƴini e leydi, o rutti, o tawi sagata gorko o ina leli, ƴiiƴam ina waɗi weendu, haa sakkoyi e les werla poliseeji o. Yimɓe toɓi njoori. Sagata o ronda, faarna hôpital, ko ɗoon ɓe tabitini maayde makko. Kono o hawri e lajal gila ɗo policier en ɓe mbuɓɓi mo ɗo. Ɗeen balɗe fof, goram Bayal yeeyoyaani, omo wondi e sunaare e ɓernde mettunde nde tawnoo omo woowondirnoo e sagata peraaɗo. On ne way kono makko ni, suwaa heɓde tawo kayitaaji, nde tawnoo ko yiɗde dañde ko yoɓi luwaas e ko neldi galle mum e jinnaaɓe mum addannoo ɗum naatde e njeeygu. E tawi o woniino e leydi ndi fodde duuɓi 13 o hootaani. Ko ɗo noon saati makko ñaawanoo. Ɗum ronki yaltude bayal, so deeƴi tan ko ɗum o miijotoo. Kikiiɗe gooto, Geelel ari galle mawɗo, o tawi ɗoon Bayal, ɓe njewtidi ko juuti. Geelel wii mo, "Bayal, miin noon mbiyatno maami ko tawde geɗe ɗe mbayini sattude. Etee aɗa jooɗii a gollaaki. Enen fof eɗen nganndi kadi ndi leydi, so a alaa kayitaaji a waawaa waɗde hay huunde. Kadi en njehii to yehirino fof en keɓaani. Jooni kam min miijiimi hanti ko geɗel gootel heddii. Ngara ndesa debbo tuubaak, mbaawa heɓde kayitaaji, ɗum ma udditana e damal waawde gollaade, tawa kadi so a yiɗi hootde wuro, aɗa waawi hootde." Geelel haali haa tampi, o rokki Bayal yeruuji, ombo limta ɓeen heɓirɓe noon kayitaaji. O wii mo, "So a felliti, min ma won mo mbaddumaami, ko sehil Melanie, ko moƴƴo, etee yiɗi tan ko reseede." Bayal anndaa ni ko jogori jaabaade Geelel, kono wii ɗum, "Mami miicco heen, ko pellitmi heen fof mami haalane." Geelel ari e yahde, wii mbo, "Janngo ko dewo hoore biir, mi golloyaaki, ina waɗi pottital ngaynaaka mawngal ɗo leegal amen ɗo, ngara njaaduyen toon, kadi njiyaa no ngaynaaka ɗo waadi ngaynaaka men." Bayal wii, "So Geno haaji ko min findintuma janngo." Bayal miiji, miicci e waajuuji Geelel ɗi, kono miijo ngo ronki deeƴde fittaandu makko. Ko goonga, so resi debbo tuubaak, ina waawi o daña kayitaaji, kono mbele ɗum ma yaaw, walla boom hay so yaawi, mbele ma ɗum ñawndu caɗeele makko goɗɗe ɗe, walla mbele alaa caɗeele goɗɗe bambiiɗe keeci mum ɗe o heɓindaaki. Bayal anndaa hol ko foti waɗde, kono omo jogii kulhuli e miijo Geelel ngo, walla ko rentaade o wondi. On jamma o ɗaanaaki, o waali ko miijaade. Gila o wayni wuro maɓɓe, duwaaw neene makko e bojji mum, ñande ɓe maynondirta nde, ndiyam wisanno e pele makko nde o ruŋti ombo yaha. Konnguɗi joom suudu makko cooyo, konnguɗi jurminiiɗi e wasiyaaji mum cakkitiiɗi. Sahaa e sahaa fof, Bayal wonata ko e hiinitaade, ina reftoo sawto cooyo. Ombo wona e reftaade nde oon wiyatnoo mo, "Bayal, mbiɗo ñaagi ma so a yehii hoto leel." Ɗi konnguɗi ceerataa wowlude e noppi makko. Ngol laawol juutngol, liiltungol no feewi, haa ñande o tacci ngo maayo mawngo, yaañngo, haaɗngo ndiyam. Kono laawol ngol fof e muusde mettude e haamnaade, ɓuri heen muusde mo ko maayde sehil makko Baydi. Ko ɗum ɓuri heen uddude hakkille makko, ɗum o ronki yo yaltu mbo hay sahaa gooto. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.